Jamhira mun bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hannde ko ñalawma aljuma awru ko jeenayyi lewru août hitande ujunaje e nogas nayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar guila toon to États-Unis ɓe hen haalde ko fati politique ɗum noon hono kanko campagne makko kanko Kamala Harris e kanko kadi gouverneur Walz holto ɓe jarata e ƴeewen kadi luttade conférence de presse hono kanko ancien président Donald Trump wonno hannde won gueɗe kadi ɗe o haalno hanki timtinaɗe hen hannde kadi habaruji men international ma en jaton to Brésil avion goto tan yani toon yimɓe wonnoɓe hen foof ene wayno ko cankima habaruji men international mana en toon to Venezuela hono kanko Nicolas Maduro en wayno o yeehin toon hannde tribunal ɗum noon ko o fonno fottude toon koye candidat ji janoɗe élection ngaji ñalawma nogas e jeetati lewru juillet pour haaldude hol gañiɗo hol gañaki toon to liba hono kamɓe Israel kadi toon ɓe mbaɗi kadi goto e yimɓe jeeyaɓe ardinoɓe Hamas toon to Sénégal tumnade kadi lettre gummiɗo toon to parti biyeteɗo APR ɓe ndentini wonde ko laamu keso ngongu toon ngu woni koye hutorade justice ɗum noon ma en garde détailluji lettre o hande toon to Sénégal e tumnade kadi habaruji gummiɗi toon to e tumnade kadi e Sénégal ko haali hono kamɓe ardiɓe toon galleji janiyankoɓe sibabunde mettere nde ɓe jogui oɗo sadio ne e ɓittedeɓe ko fate en gueɗe parɗe en ngaalu mabɓe e fati kadi noɓe liggorto ene wayno koye grève ngoni dimanche garowo ɗo haw kala kowoni journal bindeteɗo e kala kowoni télé haydara jogorani yiyeede hen ɗum woni ko ɓuuri mawde e titre uji meɗen e oɗo ñalawma aljuma jeenayyi lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas nayyi ma en gartu desuji joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare jaam hiire moon hannde ko aljuma hawri ko jeenayyi lewru août hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar guiɗoɗen ko toon to États-Unis ono wayno ko kanko Kamala Harris e kanko kadi gouverneur Walz campagne mabɓe électoral neɓe continue donc ɓe ñalli hannde ko toon to Arizona ene wayno kadi janggo ɓe continue toon e toon to Nevada ɗum noon ko tumnade e habaruji gumi toon ko teskira hen tan ene wayno ko ɗeɗo balɗe 4 walla 5 ɓe goni e lawol ɗum noon ko tugui tan ñalawma ɓe garan toon to Philadelphia haɓe jetti toon to Michigan haɓe jetti toon to parti Arizona yimɓe arɓe toon e yiideɓe ɗum ɗo ko hunde hulɓinde oɗo sadio ni hono kanko Donald Trump ko ɗum waɗi o holli mettere makko no fewi conférence mo waɗi hanki o e nder conférence mo waɗi hanki kanko Donald Trump e kadi mettere nde o jogui hannde ko wonko haalno hen hanki o wi wonde ko o meeɗi joldude avion goto biyeteɗo Willie Brown ko kañum wonno maire meeɗi wonde maire San Francisco donc ɓe joldi e hélicoptére o kadi ɓe sibabunde probléme uji hélicoptére ɓe mbaɗi forçage juuro sibabunde wonno ko yende e ɗum noon kadi o haali kanko Donald Trump o wi wonno hono kanko Willie Brown kañum horum no meeɗi wonde sehil Kamala Harris ɗiɗon duuɓi wi wonde ko Willie Brown haali gueɗe bonɗe e Kamala Harris ɗum ɗo fof noon en tumnade kadi habaruji jaltuɗe hannde caggal nde CNN e journal ji kewɗi surtout ko wayno Wall Street Journal en ko wayno New York Times en e Los Angeles Times kañum koyemen nde mbawi contactude on kanko Willie Brown oɗo saha joni puɗɗiɗo naywude seeɗa ene wayno namdima moom mbi wonde ko est ce que kanko ni o meeɗi joldude e Donald Trump ko wiyete avion walla hélicoptére o yo meeɗani e kadi so tawi namdimamo kadi so tawi kanko oɗon ko meeɗi jolde hélicoptére ha kañum hoore mumen ɗiɓi yande wiya juurima juurugol taw ko porsugol ko mbiyata urgence o yo meeɗani namdimamo kadi so tawi o meeɗi haaldude hay Donald Trump ko fate Kamala Harris donc kanko Willie Brown d' abord o caggal nde wiide ɗum ɗo fof wiwo d' abord so tawi kanko mo haala bonko wona e kanko e Kamala Harris o haalata e muɗum par ce que Kamala Harris o andemo ɗum ko gueɗe moƴƴe o andemo ɗum ko souvenir aji moƴƴi e o andemo ɗum kadi ko neɗɗo jiɗɗo wawa yidde ardade leydi e donc ɗum ɗo fof ene wayno ko kanko Donald Trump hawnaki ɗum ɗo fof kadi ko pourquoi wawa teskitade Willie Brown o meeɗani joldudemo avion ene wawi taw ko Jerry Brown on kañum wonno nden gouverneur mo Californie e kadi oɗon avion oɗon hélicoptére ni ko Jerry Brown kañum hoɗum e Newsom gouverneur gonɗo toon to Californie o kañum gonno e oɗon avion e kadi e ɓeɗo kadi nde contactade hono kanko Jerry Brown e kanko Newsom foof mbi wonde ko oɗon hélicoptére meeɗani jogade caɗele ni hakke no forcé wiye jippinama walla jippima ɗo fotani jippade
ɗo fof noon addi ɗum noon tugnade kadi galleji jeyande en koɓe ko sibabude omo yiya wonde ko yimɓe aroɓe yiide Kamala Harris e kanko Walz e ɗiɗo nokkuji ko wayno Philadelphia en ko wayno surtout hande Arizona e Michigan hanki e heccanki ɗum ɗo ko hunde ɓurtude no fewi ɗum noon e wayno ko mono wayto oɗo sa joni o wi kanko yimɓe aranoɓe yiidemo walla aroɓe yiidemo e ralliji makko donc nokkuji ɗi o yahata pour campagne uji makko hay président goto meeɗan dañde yimɓe wawi noon hewde o compari hoore makko ni o yimɓe arnoɓe yiidemo surtout toon to mbiyata ñande 6 janvier nde yimɓe ne mbayi hewde ni haynde Martin Luther King waɗata discours muɗum taw kene wiye hakke 60 ujunere neɗɗo ari toon hay Martin Luther King wayani hewde yimɓe no wayno hewde yimɓe ni kanko Donald Trump ɗum ɗo fof noon e galleji jeyaniyankoɓe mbi wonde ko oɗo sa joni ko kulol mongol woni sibabude yimɓe notiri hono kanko Kamala Harris e kanko kadi adjoint muɗum no yimɓe notorto ɗum ni donc ko hollama tan hande toon to Arizona ene wayno kene o abbo e ujunaji nogas neɗɗo gaari toon toon kadi to Michigan hanki e Philadelphia en e guure tan ɗoɓe ndewnoɗo en hollete ko tuggi ujunaji 10 ko famɗi fof ha no 14 ujunere ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump yiiɗa yiide o yiiɗa ɗum haale donc kanko Kamala Harris toon to Arizona hande walla toon kadi to Las Vegas en wayno ko nde ɓe jetti toon nde en kono wiya wonde ko yimɓe syndicat taw ko yimɓe defoɓe kadi yimɓe wonoɓe baruji ɓe mbiyata ɗum ko syndicat numéro 226 e kadi e union local syndicat goɗɗo kadi local gonɗo toon to Las Vegas 165 ɓeɗo fof ene wayno mbaɗimo hande kanko hoore makko Kamala Harris e kanko Walz endorse ɗum noon koɓe gaari kadi ɓe jeyama e campagne mabɓe tugnade e halluji mabɓe hono ɗiɗo syndicat ji ɗiɗi ne ndendini kane wora 60 ujunere neɗɗo ɗum noon ko liggotoɓe toon to Las Vegas e toon kadi to Reno tugnade habaruji gomiri to CNN hande campagne mabɓe kanko Kamala Harris e kanko kadi Walz toon to Arizona ene wayno koɓe mbaɗino toon kadi jillu mongu jillu ngo kadi no mbirani ene wayno ko ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani yiyede toon to Arizona no yimɓe notori ni nokku républicain ji kono no yimɓe notori ni ene wayno ko républicain ji ɓuuri notade ni arde yiidemo kanko Kamala Harris ko wawi wonde fof kadi o rendini toon yimɓe kene wona 14 ujunere neɗɗo toon kadi to Arizona e kadi en teskira hen hono kanko Mark Kelly sénateur jeeya toon Arizona e joom suudu muɗum kadi gaari ko kañum woni gudditi jaɓɓiɓe toon kanko Kamala Harris e kanko Walz hande ne wayno ko e nder campagne mabɓe kadi hono Walz gueɗe ɗe takketeno ɗo balɗe surtout yani wiyede wonde ko hutorade konngol militaragal makko surtout yani mawnin ɗum e surtout wiyede haalde hen kadi wonde ko won perlaji won ko ɗum o jogino guerre ene wayno ko hono ko Mark Kelly hande defandimo hande wi wonde ko république mbaɗata ko bonnide yimde par ce que kanko waɗi ko duuɓi 29 pour wone armée kala ko haali perlaji surtout kadi ko ɗum o jangguinanno toon to Italie wallude ko fate yimɓe heɓleteɓe ko fate yahannoɓe toon to Afghanistan walla ko e noon hunde fonde yettede ko hunde kadi fonde yimɓe poti farnorade ɗum ko wona addude bonno indi yimɓe ɗum noon ko halluji ne wayno ko kanko Donald Trump oɗo sa joni e surtout kanko adjoint makko JD Vance eɓene kutoro e campagne uji mabɓe pour bonnude inde makko kanko Walz hande fate campagne makko ko Kamala Harris e tugnade kadi ene wayno ko yimɓe sappannoɓe kadi garino toon to Arizona en kadi naati ene gonde mabɓe ene gonde yimɓe ɓe ganduɗa arnoɓe jaɓɓade kono nde ɓen puɗɗi haalde surtout haala ko fati ko cessez-le-feu toon to Gaza ene wayno ko kanko Kamala Harris o dartini haala makko wi ɗum noon tawde ɓeɗon en kaala ɗiɗon haalluji omo haalan ɗumen o wi ko kanko président Joe Biden ɓe meeɗani darade jamma e ñalawma pour wasde toppitade holko fati en cessez-le-feu no dañirte o wi on refta hen kadi e konngol makko yo won leer ɗo yarate hande ɗo ko ɗo woni alay saago cessez-le-feu dañe toon to Gaza pour guerre gonɗo toon to hakkude Israël e Hamas o darto e ɗum noon kadi o wi wonde ko beele kadi yimɓe tahaɓe wonɓe banggueji ɗiɗi fof ne gartire kono ɗum woni caggal muɗum noon kanko Kamala Harris o wi tawde o jaabima ka ɗum haala ɓe dutto joni ko haala patuko e ko fati en campagne électorale pour hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Brésil ɗum noon ko toon to Sao Paulo
e wayno ko avion goto hande dañi toon caɗele finalement yene leydi yani noon ko wuro nokku woɗɗani kadi ɗo nokku koɗaɓe ɗum noon e tugnade kadi habaruji gummiɗo toon kono won 60 neɗɗo wonnoɓe toon ene wayno ne wayno kañumen fof maayi donc tugnade hande habaruji gummiɗo toon wonno hen ko 57 neɗɗo taw ko passager ene wonno kadi yimɓe 4 taw ko liggotoɓe avion ɗum noon ko yimɓe pilotage ɗum noon ko wawi wonde fof andaka taw holko woni sababu oɗo avion jangol muɗum toon kono kanko mawɗo leydi ndi o déclaré yana toon to brésil maɓe jooɗo balɗe 3 ɓe liggaki ɗum noon ko sunnanade ɓeɗo yimɓe mayɓe toon ɓe oɗo accident ko jiita e ɗum ɗon e wayno ko kamɓe enquêtoɓe oɗo sadio on oɗo accident o ɓe gon ko ƴewde hebde boîte ko mbiyata boîte noir ɗum noon ko woni koye nder machine avion ko kañum hollata kañum wallata enquêtoɓe ɓe andude hol caɗele avion jogui ɗon hol kadi kamɓe wonɓe avion surtout pilotage ji holkoɓe cakkiri haaldude e yimɓe ko wonɓe contrôle ko fati weeyo ko ɗum woni oɗo sadio on ko ɗum woni ko fota toon to israel e tugnade kadi habaruji gommiɗi toon to bbc ono kamɓe armi israel ɓe mbawino hande kadi toɓɓude toon to liban ono goto e ardunoɓe hamas ene wayno ko palestine aji biyeteɗo samer el haj ene wayno ɓe mbari ɗum ɗon ene wayno ko oɗon kadi ko oto muɗum ɓe jiino ne yalta e nokkuji kamo biyata palestinade gonɗo toon to liban e caggal mum drone felli oto kono caggal muɗum kadi ɓe neddi bombe ene wayno fuusi oto kanko oɗon mayɗo noon ene wayno ko ɓe mbarimo ko toon to wuuro wiyetengo sayda woni ko 45 kilométre banggue worgo beyrouth ɗum noon e tugnade kadi habaruji jaltuɗon kamɓe kadi israel naɓe mbawi kadi bombardude hande école aji goɗɗi toon to gaza wiyama kan wona 90 neɗɗo warama hen ɗum ɗo fof noon ari kadi ko caggal nde kanko benjamin netanyahu hesɗitini wonde yiiri wonde ko fati seselu kalteɗo kanko o jaɓata ɗum ɗon ɗum noon kadi ko caggal nde kamɓe états-unis e kamɓe égypte e kamɓe kadi qatar ɓe continue wadde pression e makko walla e laamu mabɓe kamɓe israel pour wonde kanko e hamas en foof maɓe mbawa ruttade kadi pour haldude ko fati seselu fof hamas noon ene wayno kañum hoore mum haalini wi wonde ko pour le moment yiiɗa seselu fof haale tawde kamɓe non seulement kamɓe israel ɓeɗen continue ɓeɗen mbara yimɓe muɗum mais ɗiɗoɓel guel kadi kañum hoore mum ɗamini hawnaki iran ma wat riposte ma wattu pour ma kañum hoore mum attaque israel ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗo saaha joni toon to banggue iran toon ene deeƴi taw saabu hawnaki won délégation ngaji ko hawnaki won yimɓe daaroɓe jaam pour wonde iran oto wattu hawnaki kadi sibabude enquête jantuɗo wonde tawama wonde ko hawnaki tawama wonde ko kanko ismaël kane warimo ko wonde ko yimɓe jeeyaɓe garde national taw ko sécurité men ko kañumen mbaɗi bomboji nokkuɗo wonnoɗo est ce que iran ne jogori wattade walla jogorani wattade kono noon ko wawi wonde fof ene wayni ko sesele fof mo ɗaminnoɗo ma signine toon taw kanko benjamin netanyahu mo jaɓa ɗum caggal nde ummi états-unis ene wayno ha hande ɗum kadi wona hunde dañade ko wawi wonde fof états-unis ene continue wadde pression mo oɗo saaha joni tugnade kadi e haalluji gummiɗi toon to maison blanche kono noon ala ko laaɓi hen tawde kamɓe états-unis kadi ɓe continue neddude bateau ji mabɓe de guerre toon to mer rouge toon to venézuéla ha hande ene wayno ko dejre waɗani toon taw hono kanko nicolas maduro o arin toon to cour mabɓe suprême hande ɗum noon ko caggal nde kadi ɗaɓɓande cour suprême waɗe mabɓe kamɓe candidat ji ɗi foof yooɓe gar pour goto mabɓe foof wawa haalande ɗum holko jogui ko fate preuve aji e kadi holko woni sababu weltaki e résultat ji jaltuɗi e woteji bannoɗi ñande 27 juillet ɗi hono kanko nicolas maduro noon o ari toon o wi wonde ko ni holno candidat ji keddi candidat biyeteɗo mundo o wi ko neɗɗo mo yiiɗa arde walla mo suusa arde ni ha e tribunal holno oɗon wiyata ko kañum gañi woteji leydi eyyi ɗum noon e wayno ko kanko nicolas maduro o wi wonde ala foof annimo jogui haaldude e yimɓe lundiɓe laamu surtout wadde mon négociation ngaji kadi gadde ɗe ganduɗa ene haalanoma toon wonde ko ardiɓe lunduɓe laamu ngue surtout kanko marino debbo o haalino wi wonde so tawi
woteji ɗi gonga o yaltinama ɓe kepti kamɓe laamu ene wayno ko kanko Nicolas Maduro maɓe mbaɗanmo amnesty ɗum ɗo fof o werlima kaɗon haala o wi wonde ko omo woni disponible omo woni disponible haaldude e cour suprême mo leydi makko oɗo saa joni résultat ji makko résultat ji jaltuɗi ɗi ko ɗum o gonɗi donc ene wayno tribunal gonɗo toon onon toon to Venezuela ene rokkiɓe balɗe 15 pour kañum hoore mum wawa ƴewtade gueɗe ɗe ganduɗa ko fate élection ngaji ɗi e ɗum noon kadi ene wayno ko ha hande so tawi hawnaki so tawi candidat ji kadi ɗi mbawi addude kañum ene prouvaji mumen ma wattu ɗum ɗon e gueɗe poɗo foti ƴewtade ko fate woteji bannoɗe ñande 27 lewru juillet toon to Sénégal e tungnade kadi e journal biyeteɗo walla agence galle jeyandiyankoɓe biyeteɗo Sénéweb hono kamɓe journaliste uji walla kamɓe galleji jeyandiyankoji gonɗi toon ɗi e surtout artiɓe mumɓe e sibabude caɗele ɓe jogui oɗo saha joni wonande laamu kesu gongu toon ngu caɗele ɗe noon taw ko caɗele patuɗe e ngaalu e caɗele kadi patuɗe kamɓe koye mabɓe wasde ɓe oppeede ɓe mbaɗa ligguey mabɓe ɗum poti waɗde ligguey ɗo weekend garowo koye grève ɓe goni grève o noon firti wonde ko kala ko windeteno e journal uji walla kala ko yaltatno e télé ji e haydara jogorani yaltude hen ɗum noon télé ji ɗi ma gon tan écran ji ɓaleji ɗum noon taw yimɓe ngala ko jaɓata hen e kadi journaux ji ma ngar ma hawnaki journaux ji ma ngar kono journaux ji ko page uji haydara windaka hen ɗum noon ko hollude kamɓe ne mettere mabɓe wonande laamu kesngu ngol toon ko Bachir Diomaye Faye continue waɗe mabɓe kamɓe surtout en kamɓe galleji jeyandiyankoji gonnoɗe ɗon joguiɓe anniye haalde kala wadde liggueyaji men taw gondaka ko oɗo laamiɗo walla oɗo laamaɗo hande toon to Sénégal e tungadi kadi kabaruji gummiriɗi toon hono kamɓe parti APR ɗum noon ko kanko parti mo kanko Macky Sall o ardino ene wayno ɓe bindi lettere ɗum noon ɗum lettere o kadi ko lettere jaltuɗo e internet kadi ne yaññano fewi ene wayno ko lettere o kadi ko rentinde yimɓeɓe wonde ko oɗo saha joni hol danger gonɗo toon Sénégal e tungade noɓe kaali ɓe mbi wonde ko laamu keso gongu toon ngu woni koye wadde oɗo saha joni gueɗe ɗe ganduɗa hen yobtade walla toɗɗade yimɓe ɓe ganduɗa hen taw jiiɗa ɗumen ko yimɓe wonnoɓe e laamuji goɗɗi e ɗum noon kadi surtout kadi hutorade kala ko wiyete justice e wadde hen ittude yimɓe ɓe ganduɗa fodɓe wonde nokkuji wadde hen yimɓeɓe ɓe beela taw ko yimɓe ɗum noon e wayno lettre o woni juuti kono ko ɗum kaali ko tan mbi wonde ko ene wayno ko woni koye risque uji wadde hutorade justice hutorade justice e dogande kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen kala kono unité national noon ndi foti deejre natta wonde toon e kadi wadde addude yimɓe ɓe ganduɗa hen taw ko yimɓe ngala humpito ngala kadi karallagal wadde ɗumen e nokkuji pour e ɗum noon kadi noɓe mbirni ko hunde nde ganduɗa jogorɗo wonde danger wonande leydi Sénégal donc ene wayno ko oɗo communiqué ko kamɓe parti APR mbaɗi ɗum parti APR noon ko kañum woni mo Macky Sall ardino e kadi ene wayno ko oɗo saha joni ko kamɓe goni oɗo saha joni opposition toon to Sénégal e tungnaɗi kadi habaruji gumuriɗi to radio France International hono woteji baɗoji toon to Côte d'Ivoire hitande ujunnaji 2025 e tungnadi kadi ko radio France International haali hono kanko Guillaume Soro ne wayno wawi jokkodirde ancien président Laurent Gbagbo pour kamɓe ɗiɗo ɓe mbawa liggodade pour ko fate ɗiɗo woteji garoji hitande ujunnaji 2025 donc e nder déclaration mo kanko Guillaume Soro gonɗo caggal leydi o ne wayno o wi wonde ko parti makko jaɓi kañum hoore mum rendude ligguey e parti goɗɗo biyeteɗo parti du peuple africain mo kanko Laurent Gbagbo ardi ɗum noon e wayno ko kanko Laurent Gbagbo e Guillaume Soro hawnaki maɓe liggodo pour ko fati woteji garoji hitande ujunnaji 2025 taw ko woteji toɗɗade gardiɗe leydi toon to bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio sa ɗi kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma aljuma 9 lewru août hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam jarama